Sanga dokkirgol jeenaaje ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓurɓe waawde janngude e hitaande ujunnaaje 2024 mawɗo jaagorɗo leydi Sénégal on Ousmane Sonko ƴestii konngol muɗum ko faati e ko nganndanɗaa woni hoore maaɗa muurnugol sukaaɓe rewɓe nokkuuji janngirɗe ɗi. ɗum ɗon noon jibini haala heewka kan wonino ko ɓe nganndanɗaa woni église o hono labbeɓe ɓe jiiri ɗum ko kañumen jooɓaa. haala ka noon waɗi pooɗe nduure hakkunde yimɓe jaagorɓe ɓe e nganndanɗaa hoore ma yimɓe labbeɓe ɓe. ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe noon ko fecciɓe on fannu. fecciɓe noon wonɓe nganndanɗaa wii ko Ousmane Sonko yahani haaju muɗum nde wonno laïcité won ko haali nder ɓiɓɓe leydi Sénégal. laïcité noddi ko potal diineje nder leydi Sénégal. janngirɗe julɓe no ngoodi, janngirɓe catholique ɓe ɗe ngoodi, janngirɗe ɗe laamu ngu jeyɗi ngoodi. nden noon gooto kala ko sarɗiiji muɗum reeni ɗum nden noon hay gooto fota wiide ene halno goɗɗo no foti liggoraade. nganndanɗaa hoore maaɗa noon so tawii mawɗo jaagorɗo o haali ene wayno to muurnugol ngol to toɗɗii on sahaa ko église en ɓe nden noon ɓen jii koye mumen koko tuuma koko tooñaa. ɗum noon mbii ko ɗum natto haa laaɓa. kono haala kaane ɗon hettii ne yowi eɗen miiji so udditgol jangde école aji ɗi ngaroyi ɗo e sahaa paaɗo haala ka yo taw ɗum haalaama haa joofi so ammaala ɗum ɗo wawi jibinde ko haamni.